Yeah, fancy on jarama yejjidde on mukmin bawa yidde yebe taki sibu koy bernde awa Sandu Gonga from Casamance. Kala jiɗɗo sallu juuɗe mon dow woni debbo woni gorko juuɗe mon dow yo ɓerde mon nejo wole ɗe emin hen kala jiɗɗo sallu Sandu Gonga yimma yi fansi a jarrama yejjidde on mukmin bawa yidde yeɓe take sibu koye ɓernde awa fisi kam ko darde ma saabi ha sawa yencitaɗo yima ene waɗnami komi wawa goto gaynata koma rendidede heewa to gonmi songala sikke ala ɗon ne yeewa ko ɓerɗe mon beela alay sago mamin ƴeewa reygol e lelde welde gacca taccande yonde aɗa lumba gure gure gam anje saldu gure gacca golle galle tawma essence passe so Allah min jiɗa jimde ɗo ko ala sens fanti a jarama kala jiɗɗo sallu juuɗe mon dow woni debbo woni gorko juuɗe mon dow yo ɓerde mon nejo wole ɗe emin hen kala jiɗɗo sallu Sandu Gonga yimma kenno a jarama a rokki min yimɓe finango a yirama wan min to maɓɓe rimɓe nano e ñaamo yarama duwaw jinnaɓe seremɓe fanse wino muñ ma ar inchallah so tawi wonko dañmi alhamdu machallah mi yi komi hoynaki guitam ji yidde ma mi yihi mi waynaki gam timminde fodde ma ko yidde wona joljole en taccidi e golwole an haɗimi foore hokkimi cuusal kamme doole kala jiɗɗo sallu juuɗe mon dow woni debbo woni gorko juuɗe mon dow yo ɓerde mon nejo wole ɗe emin hen kala jiɗɗo sallu Sandu Gonga yimma ɓe jidde Allah waɗi ganju hen kanko haɗi gilli coray ɗaɗi gilli koye ɓerɗe koɗi mine ma wallon fans ɓerɗe gana ɗiɗi mine ma fa safas ɗon ɓerdam no welto somi yi sammere jungo ma mi ñaago jam jango ma yidde no woodi severe a wona fo kafere ko waɗa fo kapere somin jimi kettoɗon son jiyani kattoɗon kala jiɗɗo sallu juuɗe mon dow woni debbo woni gorko juuɗe mon dow yo ɓerde mon nejo wole ɗe emin hen kala jiɗɗo sallu Sandu Gonga yimma kala jiɗɗo sallu woni debbo woni gorko yo ɓerde mon nejo kala jiɗɗo sallu def xaalis